Assalamu aleykum, chers téléspectateurs ɓe wonɓe men ndaarude fewndo, haray meɗen hiwro on fof mo be innde mum e yettoore mum. Donc, kono men neeɓi o wowlirande noon e kono wonno ɗon hiirde kadi publicité ji ɗin noon hannde ɗo e Dakar, Sénégal, plus particulièrement en inna e nder ga, nder Grand Théâtre, enen e artiste ɓe men ɓen, ɓe ɓe wowɗe wolde fii mum. Woni homɓe artiste ɓe njannduɓe ɓe anndintinɗa hiɓe iwani en haa Lagine. Enen Fulɓe ɓen, enen Guinéen ɓen, ɓe mantorten ɓen, goɗɗo on no wiyee wo ko Kajjatu Leeluma, la belle dame. Hannde kadi en présentata mo Fulɓe wonɓe ɗo e Sénégal ɓen, maa ɗum Guinéen ɓe wonɓe ɗo e Sénégal ɓen. Woy mo wiyee Kajjatu Leeluma, men ara men inna ma ko saɗi ma ko tooli. Naam. Hiɗa e jam? Alhamdulillah. Sikku on hewti e jam? En hewti e jam. Ye, volwal ngal ko honno waɗi on, volwal ngal? Ah, volwal ngal yeƴuno men haa men hewti. Anndi noon ko huunde nde anndintinɗa meeɗa ƴawde e mayre. Ko honno ɗum wayi? Explique ni men seeɗa. Fayda sa ƴawi e avion, aray no wayi wasi ko sa maayi a naati aljanna. Awa, mi accida ma e wonɓe men ndaarude ɓen, hiwroɗaa ɓe kamɓe kadi, ɓay min on ko ɗum ɗon mi hiwrorto. Merci beaucoup. Aray ko adii adii kon taw mi hiwrike mo be innde mum e yettoore mum, mi lanndike si tana alaa e mon. Haray ko anndintingol on ko saatii kon no laatii, naa hino saatii kon no laatii. Bimbi julde haray meɗen habbi on Grand Théâtre e ley konngol Alliance de Sous-Région. Ɗum non ko honto waɗata? Ko Grand Théâtre ɗo waɗata. Haray meɗen habbi on o fappu mooɗon, Mboma Bari e Kajjatu Leeluma ka fotti. Memaɗa, memaɗa e waɗu haa yona. Ha, haray dey meɗen habbi on. Haray meɗen habbi on. Meɗen habbi on moƴƴa non. Haalanan ko waɗumaami. Hiɗa winda yenna lan. Hiɗa wawla barindo. Haalanan ko waɗumaami. E, ko ŋari ɓurɗaa mo, kaa ko darnde ɓurɗaa mo. Suga o, suga labaaro ɗo, nden ñande haray no ga, are waɗon haa yona. Awa, on nani Kajjatu Leeluma ko wi on ko wokoy on aru waɗon haa yona. Anndi noon Kajjatu Leeluma no woodi ko anini lan. Onon artiste ɓe ɓen ɗiɗo, sinaa ko halki on waawata himude ɗum. A fayda menen ko min yimata kon, naa ko halki, ko goonga min wowlata. Kere. Anndi noon sa wowli goonga, jama on inna eɗa wowli ko halki. Menen le ko goonga tun min haalta, min haalta ɗum ɗon dey ko goonga. Memaɗa, memaɗa, haray waɗu haa yona fof ko huunde wootere. Haray a hawraali ko duwaɗa hawrude ɗo. Si, awa yii noon ɗon ko naya. Donc, chers téléspectateurs ɓe wonɓe men ndaarude, on nani ko Kajjatu Leeluma maaki ɗo kon, jaaja amen, on nani ko maaki ɗo kon. Donc, onon fof ko yo watto haa sikkon ko hannde fuɗɗi ɗo wattagol, aron tawo men Grand Théâtre, ndaron spectacle mo meeɗa hi'ude. Ko ɗum woni spectacle mo meeɗa hi'ude, wo jiwo gorko e debbo ko fotti o. Waɗu haa yona e memaɗa, memaɗa ko fotti o ne ñande. Merci beaucoup Kajjatu Leeluma, an kadi men accitama. Hara yettaaɓe baaɓen, yo andorde pettu. Haray noon entrée on ko 5000, aron yeggitaali, onon yette baaɓen e yette soɓɓe, menen yette bariɓe. Ɗon anndi menen fiya men fanda. Onon on yoɓata. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup. Men accitama wayntoɗa. Merci, allez-y. Bye.